ko saare yummo wiya tiggere ɓe mbi tiggere e ñangu beeli ndeke ɓe ganda ko tiggere e cangu beeli to weendu mawndu wudda awe heelɗa ƴooge soppine yere junne tuuɓe toon jambere lewata jalo ngoosa to digi cooɓi lombi beelal bangu weendu baawe weendu mawndu yerdanu baali weendu ciluwaɗi ñalle to cangu mawɗo ha sakkaño paru takki binta kumdu to falo ƴiwi ha tufde tatel holto jammi mbayla jammel siiwoyo jammi alalewi jammi mbaara e ɓokkel sala mi miijima karawal soldateɓe gonga mon nawɓe manore towgo lollungu to yeene mawɗo nawɗo teddugal dohol ummi ko ɓundu kila kaparta ha goneji wuro himata ha cankon looɓu ngel ha tufde tatel to ko maaji takko maaji geddi jeeri hoɗi waalo to kam tongo yene pullogural baba sega to yetta jiya ɓuri soynade ƴiwi rewo ƴiwi worgo maayo fali maayo tambi kaaƴi jattimon lawkoɓe to jeeyi babaɓe tan sibe yene hammadi e bokar yero ñiɓirde seydi hammadi jampedi alpha kay ali kangal ko min yeeɓa gonga huula notede jeeyi baba mi ritto e sangaji pale palne hakkude dingre ngal ƴiwel ngal jama e ngal baba yene pecci e leeɗe ari wele haɗa woni sinchan addi ɓamtare to ko maaji woni wuro ha hande ɗum timtima laami nimsa kay alana on gural natama hoɗa ha tuddu Dar Salam dow kebbe teppe tuppe korle ene pero wulude tekku ha cirigo bambullo to ko maaji alamo ina dikkoma ndeka mo ñumboma heɓata Wuro Sega ko min tan e ma ha cayi ngendi baba min mi labimama fimdame ma somi dewi yomi ñalle togomaji somi hirndi yomi waali togomaji somi majji yo aynaɓe togomaji koccam